ma chérie ñaw ma on gasi miɗa waɗa ɗum paquetage mi jonne ma. Ok, machallah onon aade scoutir onon mbaɗi efficace de mi wonta moon woppude. Merci beaucoup ma chérie. Mais merci beaucoup a jarama nini. Comment tu vas? Tu portes bien? Alhamdulillah, j'adore. Mais tu es bonne mine là. Ah, merci beaucoup. J'adore ça. A jarama. Ma cliente préférée. Ah, merci beaucoup. Vraiment. Ça va. Assalamu alaikum. Waleykum salam. Madon. Jam tan? O celli. Non, bonne pas de mon. Ala problème. Ala pas. Mais Caron, moi j'aspire bon. Il y a pas de souci, il y a pas de souci. Ok. Il y a pas de souci. Ça va? Ça va alhamdulillah. Madon tam. Bismillah mon. Oui. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Madon tam bere? Ça va alhamdulillah. O celli. Jam tan? Jam tan alhamdulillah. Jam tan. Ay min mbaɗa wirto place mono ma sha Allah no laaɓi no waɗi hygiène ɗum ɓuri kam hen welde te oɗon ciwlisiɗi oɗon ciwlisiɗi inde place o ko ɗo woni ADS couture. ADS couture ɗum baba wawta ɗum ɗum papa wawta ɗum way ñande wirtimi ɗo foof mbaɗa eɗo mbaɗɗo ñooti joɗi te an mbaɗa soynoma joɗoɗa armi haala ma noon boɗoyol ma machallah debbo kam ma wojja debbo ma wojja guma hoore makko aɗani an sa welnoma aɗa waɗa mbaran nda aɗa jogui capacité mbaɗowo mbaran way a watta mbaran seul qui travaille qui paie gorko travaille debbo travaille way debbo no sorte place uji tan ko woni fof no wawma hebde wona an kam félicitation mi weltima e ma no feewi no feewi no feewi armi haalama noon boɗoyol ma hay boɗoyol urur ayni kay hay urur ayni kay aljanna ko urur ayniɓe boɗeɓe coy min wima noon debbo boɗejo kam je l'aime blanc moi je l'aime blanc voilà je l'aime blanc beaucoup je l'aime blanc beaucoup eyyi joni noon addiɗo papa kam jiɗɗo ñawtande mama madame omon galle aɗa andi papa kam joni naywi te il est fidèle et mama a faami il est fidèle il est fait amour sincère mina mamma mi sala on ñawande mais andi place on ɗo ADS couture minen client ɓe amɓe fof ari ga waɗi commande joni andi avec l'événement tabaski on heewi joni noon ko ɗum waɗi mais onon ari en retard so ar noon law mi waɗa noon ko faala ma fi a wallat papa il faut mballa papa ndax min yiiɗi oɗon ñawtona kam ndax oɗon ciwlisiɗi wona mairie dernière moment way a wallat papa wallu papa to ñotna papa wallu papa bon j'ai pas le choix mi waɗane ɗum fi onon e madame et mon petit fils c'est pas problème wallay joni ɓay kon client mi waɗane on ɗum ceerani fi onon tun mi waɗano ɗum 300 000 pour maman et mon fils 300 et pour vous aussi 300 francs 300 000 non pas 300 francs 300 000 capan jeegom ujunere eyyi duuɗa de ɗum ko coggu ngaari ma fi non duuɗa ɗum ko coggu ngaari coggu ngaari 300 000 ɗum ko coggu ngaari comment ça bof je connais bof oui je connais la prix de bof. Le prix de bœuf 300 000 seulement? Oui, non, je ne savais pas. La prix de bœuf. Non. La prix de bœuf. Et ma fille, an ko mbiɗa ko no heewi min a wawa kam ñotande an mbawɗa ñotande ko Maram Faye Sall en Rougui Ly en Dieynaba Ndongo en an ɓe mbawɗa ñotande way wona min wona mais pourquoi mais en cas patron ala an ko coggu ngaari mbiɗa ɗo ñotol 300 000 ɗum wona neɗɗo fof wawi ɗum caggal noon min bo mbaɗa joguino teyeur mata kay place moon o yoot machallah nanmi ɗo way teyeur mo ñoot tati on ñootata kam ɗum ko 1500 mais ça c'est pas de bonne qualité holɗum na qualité mais ko qualité pure sekotako guilo ñooti hande sekota mo ɗum ça c'est pas bon sekotako ɗum c'est pas bon mo te kanko machine pédale ɓuuri hewde garanti minen ko machine automatique men jogui hen e automatique joni ñawon joni jaafoɗa min hay sam dañi suma taye no moƴƴi mais jaafoɗa kam tan ha ñande wonde anani mi honde yahata a ƴetta ala wopmi hay teyere mo o non capan jago undere ɗum ko coggu ngaari mais 300 000 c'est rien du tout mais c'est quoi ça y a prix de boeuf je connais boeuf boeuf y a prix de boeuf mais c'est quoi ça il est appelé prix de boeuf il est appelé prix ngaari
mais anani min teeremo c'est quoi son problème? machine pédale jogi te mette do ñotanma complet tout te njaafoɗa Mais 300 000 seulement. Eh, yaafo. Oh, mais il est parti là. Il est fou ce vieux. Mais 300 000 c'est rien du tout. Oh, c'est l'année. On fait tout ça. rangandi kam ni kam wawa hoddude e mon ni ha janggo on taski hay yaade on jahani son kalam ɗon turoɗo on ñaam gooƴi kam zakki woni gooƴi woni ripas noon mor ha janggo woni julde hay yaade on jahani ha kalis on foof naate ladde ñaame Oumar Samba maître Malick Sall Takagne Daouda Sall Daouda Kebe Alpha Sall ñaam noon an Alpha Sall noon nde ɗo fuƴere mi anda ko wuɗi sago mo pirdu men Takagne Moussa Fadigal ijam ala ɗum kam mata wawa waɗde o kay mata o kay wata ari galle amen faade joni ayyo waɗo hakkille ayyo Daoud ɗac ayyo Daoudam a waɗi erreur mbaɗmi erreur a waɗi erreur ayyo Daoud mbaɗmi erreur a waɗi grand délit wallahi Daoud a waali ladde kono mi wino janggal kono artat Daoud won noon ka laaɓɗo ɓi laaɓɗo joom taniraɓe jeeɗiɗi laaɓɗo kalde mbawɗa yaade artude ayyo Daoud ala jogu jawdi eydi Dia woppa ha julde yewta eydi Dia Allah jarama ya sooday pooli mbima Allah jarama wallahi ko mi yahata ɗo taw mi kaldo jaɗa so yiɗiɓe nawma orat e joni ha joni nde deƴƴani joni sen ardata ɗo a wawa kam noddu téléphone holno noddiranmami téléphone boyan ɗum tawi gañeɗa élection fimami ƴewno wonde walla holɗum ndi kam mi nawrtani mawko ha julde yewtata ɗo gonni poɗɗa noddude mamala ɗo eyyi lay Daouda wawa fodenmi pour laya joni noon mbiya ha julde ɓen o eyyi joni noon jawdi wondi te ko ndi walla tottawam ujunnaji am nogas jawdi ala ɗo ujunnaji nogas ala ɗo woppa ha julde yewta haali cam layya salamu aleykum soodoy fon kawan to guittuɗa Daoud kanko yeeyimin ujunnaji nogas ceerno moɗo yeyma Daoud ujunnaji nogas addinimi artirdeni ko guila ndi yeeyi eyyi ndi deƴƴani ndi taƴƴata ndi yiyande joom mayri hay goto ɗanaki e gallamen wona noon wadde mi artiro o changenami jawdi Allahu akbar ndi taƴƴata Daoud yiyande joomum ndi taƴƴata ko jawɗam eyyi kaw a jarama ceerno Mody ala fof ka ƴi a heetaki wadde mi an ceerno Mody a liggimama min anggani a weddimama mi korte a woofi ceerno Mody ha gañgumayam a natata gueddam deka ko an wujjata jawɗam aɗa yaltina ɓe mbimi wawi mbimi mabɓo ala haalani kaw jam addu ujunnaji arga woppa ha julde yewta jaganam ɗo Allah andu woppa ha julde yewta jaganam Allah andu woppa ha julde yewta jaganam Allah andu ko mbatta ceerno Mody eyyi ko hande pelin fewnde man ko mbatta hande mi fewnete an ha ceerno Mody